abbo ha hande mi yeddalima abbo lantum ani piiji ɗin si goɗɗo woni mawɗo no do rentagol e piiji ɗin fop surtout tooñe min fi kala hajiratu ko ɓiɗɗo an o toñatami mi jagganamo adnan fop miɗo andi Allah no wañi ɗum ɗon hajiratu wata ar natude ko galle modi makko o inna o dirige e modi makko ɗum marsata fes ɓaytugo mi yaali ɓaytugo inni komi woli ko marsata ɓay o yattumo ɓaari ka suudu mi arno mi landima ko non ɗon o wondiri ɗon kanko e modi makko taw ala gonga ko honɗum waɗo ni kako yitta ko ɗon o nangi lawol makko o yaltiri ni min hajiratu mi reɗakimo ko an komi wi ko waɗali ko ɓe wata wondude fes no ha hande a jeeja Allah misali ha hande ɗum waɗali kono hikkan o ɓerdanen ƴawani kon hajiratu mi halantama fewu wallahi hajiratu wala hersinde hakkude jiɗo e gaño hakkude bolondaji mo wala hersinde min fi hajira ton ɗo ƴettu kudde ni mi faala kam fi hajiratu fes ella ala don ala no ɗi jodi apere ella ala nani jarama Ismaël Madame Ba quoi on n'a pas la ligne de c'est là quoi ok parle de quoi surprise wala na jam enti ko do daga benga dimas ko daga ngino wonde ande wallahi ko dele stadiati do o ande kan non kuta ko mami ko ni kadi moni français wala peut-être ngal ma do parce que ba ko ene woni do tay no ata yawde ma ko wata wonde do no ko gonga ma ko non ko allo madame, ça va? Et tout là. On a combo. Tokoro ma won wolu dunga gam fankata fe wallahi wulle jemmu fop wulle vrai wulle deng mala gane ka golo duma bingo duma ni ka ok ama yebi doja wallahi onon quoi non yalla wali andi yodi no hala men min yanda c'est comme ça la vie c'est que alla tabu yimbe ben fo bo wadani wobbe automatique bo wadani wobbe manye annon ko ma ko automatique ko yarda o bina tu woni modina anga do wato sasa ne worem no dum do ngena ni la kono ko an kadi départ do are allo ida do moyade do en cas de départ parce que dans la semaine là ya hay quoi kono mi ka bi wutu wada atte ya pas de problème do non mais que billahi ndo juanta walla ni di bawal ni yema tay awasim fami do responsabilité january yakata vraiment parce que bemba premier jono ga kan ayinde alla mo ina fi gor bira kan no ga alla ko te bingu mo so yike go wallahi sibani ke o ngari ajasa ino kabi mondi anyande masta bebe arno français masta bebe arno ira vraiment do quoi masta bebe no sa la non quoi anya a hojino afrique no hoji fes wala quoi yalla de ko juude ndew tala c'est comme ça là non Dieu no mama pour tout non juumu gol nani non c'est comme ça problème bi mani ci ça la andi ala ki yalla ouais tout y a pas de problème
jallo Allah no duma goy wallahi Allah ko waɗanma kon ɗo na ko waɗanta ɗum woɓɓe nettude sadaka hey min miɗo andi ɗo woɓɓe ɓe ƴawi ɗo e laakoy ɓe yeehi ha honto ɓe arti ha ɓe hewtina woɓɓe yaha capa ɓe nanga ɓe ɗum ɓuutina ɓe ha ɓe woro wallahi an en giɗa waali ka ɓuttini o debbo ɗo komo darde o komo forme komo kalisi komo kayti te gitan noon dey non mi yegittam on koni wolirta ɓe ƴaway ka avion tusi ɓe waɗini hara lanni non mi yegittam joni ko ɗum marɗo komi yewte laari ɗum e makko nde suuɗa awa min min ɗon kadi mi faala ɓay ɓe bangala ɗo ɗara ɗum coñcoy ma ko yaccata ɗo ara ko min jam non cenket ɗum ɗo na probléme noon ɗum affaire secondaire noon non ko ɓaala gandi ka won ɗo hande kadi ka woni soda coñci esi si famille ka won ɗo joma galle awa ka woni gérde galle ni appartement galle ɗen quoi ok tawi de ɓe ngo nga sokoro man soñji ɓe nga moƴƴa noon français français barki no weli duwa e barki noon ɓe innay ko hottoɗo sa waɗali hayre yaha hendu ndu naɓa kono an o ko hayre wannoɗa non français